rodez. Apăs un cautel du rodez. Apăs ton tora on, pe don tidina on, deu hala durungol mon, juki te durungol. Apăs ton tora on. APS ko dum fedde aynaabe mawde de wana fedde fulbe ko fedde aynaabe ka aynaabe dubu ko be nan don aynaabe balede aynaabe wadede aynaabe fulbe fondane der APS donc kala ce ko holko woni APS APS ko dum organisation mo ganduda ene yidi wallude aynaabe ha gona moderne jaada e jamaamu kamen ne ganda naftoro holko teewu e kosam ko be liggoto ko holko naftata sab a wana chukko wo hunde tan jamma e nyalawma tawa anda holko woni nafoore mo d'accord eden gandi ko woni nafoore nagge eden gondi ko woni nafoore baaru kono il faut ganden kadi holko baawten hen neemaade neemaaji meden moy tawa jango e jam ko neemoto den hen ko heden gandi ka gartam meden tawa wana sukkude baali tan hada ya wana sukkude nay tan hada ya njogo den hen ka ganduda enen ne heden baawu dum wallude aduna o e wallude leydi meden di tawa wana jofde ma haadi tan koyma e sense ko dum fe hono biete ka kawtal gal ganda e saadi sappo didi leedi di fof woni kawtal gotal alay sago ciernaani hen bangi fof yewé gartir waawa kondirde ko APS yidi gollaade der mudum ko dum woni sense sense hande leedi Senegal ko enen gartir min joodi do yeso modon non ba kala mi modon indam naane ko min addi sense leedi Senegal sense leydi Senegal won yidi ko hawrinde dennagal gaynaako dimnowo e der leydi Senegal yo ngare APS so ngare APS kolle holko woni fonction ma APS holno APS yarata ha waawa hollude yimbe gaynaako gurka gaynaako batka faayida ka ganduda hada waawi neemaade hen aane bisbuma ko dum APS yaata donc ko dum sense hande woni mission mudum e der leydi Senegal dennagal da gaynaako woni ka gaynaako wana gaynaako pullotan nodda gaynaako ido woodi goddo bo wana pullo dum taki don ko yaajna ha yaaji kala gaynaako nodda der APS yo are der APS holla dum holko woni gaynaako moderne